bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti dendagal serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe wiyoɓe wimi e wimami o funnague ha hirnague rewo ha worgo kala to ɓiɗɗo pullo noddete welto en noddi ɗon dendagal pulagu hande noon machallah ken welti nde wonno Piindi TV inde wowi bisnade wambaɓe kono hande kadi ko ñalawma e nder ñalawmaji walla mbiya hande kadi ko jamma e nder jammaji hande kadi ko saaha e nder saahaji nde wonno hande en bismima ɗo ɓe gandanɗa hoorema so tawi bambago haalama alay saago ɓe kaale hen saabu ɓe mbaɗi golle baɗɗe fayida e nder bambago so tawi hande fulɓe ina belto ina pawa kasitaji ina beltoro walla wone haalaji kaale no belto ko kamɓe tigui caabi ɗum wadde hande bismiɗen ɗo ko jinnaɗo meɗen mawni meɗen walla mbiyen kaw meɗen Thiambel Gueɗa nde wonno so wiyama bambagu tan alay saago en kaalin ɗum ɗo ñandete e yewtere meɗen yawtude e mbiɗen kala nde wambaɓe kaala alay saago en kaalat hen ɓe gandanɗa hoorema woni oɗo Thiambel Gueɗa kaala hen o mo gandanɗa hoorema kadi woni Guélé Dangaro saabu ɓe keedani sara e leñol ngol ɓe keedani kadi sara e bambagu wadde hande tigui bismiɗen ɗo ko kanko Thiambel Gueɗa nde wonno hewɓe ina mbaɗa en message uji mbaɗa en commentaire uji kala e saaha wonde min jiiɗi tan bismonoɗa min ko Thiambel Gueɗa wadde hande Thiambel yillima Piindi TV yillima dingiral pulago kono kadi yillimo dendagal pulago bisimilla ma kawa Thiambel calmodira e bandiraɓe haade meɗen artude e yewtere a jarama so Dieynaba Haruna Deddi ko goto e fulɓe guerrel naɓe waɗaɓe hande ko yettude Allah julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mo moƴƴere yurmede kisal jomiraɗo woni hawri ko ñalngu alarba e nogase go'o jaɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase joyi ɗo e Piindi TV eɗen jetta Allah no mbiɗani eɗen jetta jinna e meɗen saabu pulagu koni foti wade kala ko pullo dañi noddat hen wamba e muɗum seydi so sa noddi ɗo wambaɓe Piindi TV Allah waɗi ko hani a taw nodduɗo wambaɓe guilane ñakke jalle ga e wula wajjaji ɓuɓɓa ɓawlaji ɗe tamete kure saabu ko mama nani ɗo pucci ɓe natirani ɗo koyɗe nasuso lombaɗe ɗo e jeerede sara hakkude Marok e ala sériɗo dowla Mauritanie ɗo wiyete Fouta Hinde noon ɓe jaari ha to ɓaleri maayo deboy to wiyete Madina Fittugo ha to Bandiagara noon ɓe jaari hakkude Burkina e Mali ɓe kodɗi ɗo wiyete Ɓulli Kesi hakkude eɗen gandi Côte d'Ivoire leydi Libéria ɗo wiyete Kafali waɗaɓe na tawete yette soy noon ni ser ɗo wiyete Agadez ha ɗo wiyete Tawa ha ɗo wiyete Maradi haɓe naati leydi Tchad duude wiyetinde Tibeski ha to maayo Kebbi ɓaɗi en gari maayo Kebbi noon eɗen beltina ɗo ndeysan général jontaɗo Baba Ladde toone leydi Tchad kanko hande woni général leydi ndi police fof kanko woni mawɗum leɓol ngol noon ko lan 2025 keɗɗo woni Ba Abdoul Sile e ndamaji leydi français woni ko goto e sukaɓe ɓokki sabununaɓe guitare noon ko mbo guitare Gueɗa Thiambel Gueɗa wondude amin Ba Thiambel Gueɗa gardiɗo groupe biyeteɗo énergie international groupe do mbayata less e jaadigam giɗam Boubacar Alassane Diako e Rougui Hammadi Jeeri debbo pullo danejo bisimilla ma ko wamba e maɗo jooɗiɗo hande eɗen jetta pulagu of tigi machallah waɗi fayida no fewi no wonno salminago waɗi fayida
hande to kalda ba Abdoul Siley Ndamaji ɗo en ma en garta makko joni joni nde wonno mo jeeya e teddiniraɓe hande nde ɗo jonde kono kadi en jahar ha to ɓundu calminen toon o mo gandanɗa hoore ma woni Ba Hammad Demba Samba ko kanko tigi kanko nomo teddinira nde ɗo yewtere nde wonno ko jiɗɗoma teddinɗoma kadi pellinnoɗo déplace dema guila Mauritanie ha ɗo ngam ya jooɗo jewtida e bandiraɓe nde wonno yewtere ma ina weltinaɓe ha toɓe goni to leydi France wadde ko en calminat ɗon hono jeewo makko Habiba walla Habi Dukari e li Kumba on woni lembel machallah mo bonnani galle o en calmini dendagal bandiraɓe makko mawniraɓe makko baniraɓe makko rewɓe e dendagal sehilaɓe makko en calmini ɗon hono sehil makko Isma Dia e dendagal bandiraɓe ɓe wondi ha to leydi France wadde en gartat e o mo gandanɗa hoore ma woni Ba Abdoul Siley Ndamaji gorko mo fummu guileyti machallah kankone ko jiɗɗoma guila nani garal ma ɗo o waɗi golle baɗɗe fayida gam hande en jooɗoɗo ɗo bisimilla ma tigi hande Thiambel Gueɗa ari yewtidde Pulaagu holko jewtanta en hande alay sago noon somi miijima yewtude tigi tigi mi arta e sow Saydou Silliyerel Thiana radio Allahu akbar e seydi so miɗa jogui he hande ko jewtinmi e Pulaagu saabu kala pambaɗo leydi funnague mo nanɗa na hoɗa guitare hoddu koye junggam ƴettu min nename babam fo ko wambaɓe fof koɓe ardinoɓe guure Jubburi Jabel Sinthi Gawde wambaɓe Demba Dia e Samba Jalagi Sinthi Jungolel wambaɓe ɓe fof ɓe tawre kulle e haala ay Saydou yalti aduna ko mercredi 23 5 mois 93 1 ñalama Saydou yalti aduna e wolde guuru faf Thiana radio ma yi hulani ma yi fenani ma yi haɗani ñande muɗum Diallo Abou Galal heddi ñande muɗum Diallo Saydou en ñande mum Sow Saydou Coumba heddi ko goto e sukaɓe jawɓe fulɓe ñande mum Diallo Amad Diye heddi ñande Ba Samba Boɗeri heddi ñande mum Sow Mbaye Koyli Jam Soya heddi ɗum ko goo fuɗɗorade kadi ko haalanta fulɓe ɗiɗo leeɓi foof ko ɗi kaɗata neɗɗo mayde neɗɗo ne wawi lelade ta mayani Saydou lelima kono Saydou mayani Thiana radio ala haala golle tan jogui miɗo weltina hande ɓen suuɗiɓe leydi fof ko wayno Balla Mamoudou Demba Ali Korka en ko wayno Ba Koli Sig Dembana en ko wayno Ba Kulle Tata Demba Djibel en eɗen jetta Allah noon kadi eɗen jetta laamiɓe leydi ɓe andi laamɗo ko Allah waɗi ɗum so Allah waɗi neɗɗo noon yo yimɓe teddin ɗum ko wayno président men Diomaye Faye ko wayno premier ministre Ousmane Sonko fedde kadi ne eɗen gandi suka e meɗen fof fedde ɓe fof fo eɗen beltina e gardagol Saydou Sow e gurdi so ɓe fulɓe naymi ɗo e université 50 bambaɗo pullo meeɗa hodde ɗon a haali sukaɓe yiɗɓe Pulaagu kadi farnoriɓe wadɓe kadi golle mantiniɗo to duɗalla jaabi ha tirde hono université Cheikh Anta Diop nde wonno ñande hen ina wawi koye golle mabɓe he ko hen coynimami ha mbawɗen jokkodirde mbawmi bismademo ɗo hande e Piindi TV wadde enen jetta o mo gandanɗa hoore ma woni Seydou Sow hoorejo MEF machallah hoorejo MEF wallahi baɗɗe fayida machallah minen min gari toon ñande hirde bammal nde kono en keɓani yidirde Seydou Sow ko gonga eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓeɗo sukaɓe Ba Ibrahima Alassane Oumar Nouakchott tawete ko pullo daraniɗo Pulaagu cukalel togosel kono wonko fewni e Pulaagu
Dia Haruna Amadou Rumde Diawɓe Diallo Mamoudou Gedda Banil Fallo Barka o ardino rugo Diawɓe nde wolde nde waɗi nde hayde balɗe pullo o rokki kam ñale nayiɓe ujunaje nogas goto e jaw dalle birama soy wuro guelaji Alpha Ka Mamoudou Demba ari har joni noon fulɓe minen woni fandare amen ko yimɓeɓe koɗa ñiiɓa ko wayno eggudu mawɓe e sukaɓe e rewɓe ɓeɗon jooɗo sukaɓe jangguine mawɓe corgue saabu sa jooɗaki a wawa namnade forage ndiyam sa jooɗaki a wawa namnade suudu école sa jooɗaki a wawa namnade suudu docteur ndeka noon en poti jooɗade mbaɗen guure meɗen mawɗe mbaɗen dendinel ko tuba ko e mbiyata coopérative ɗum woni yiyame Pulaagu tigi machallah waɗi fayida no fewi nde wonno to kalɗa jawɓe ari haara ɗo en calminat ɗon o mo gandanɗa hoorema woni So Idrissa Yero kanko woni So Idrissa Yero julde haali moodi machallah gorko jontaɗo jiɗɗo kadi Pulaagu jiɗɗo kadi mbambagu hano hannirta ni kono en calminat ɗon ha guure meɗen tan nde wonno sen limti tan en juumat dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoorema ina jeeya to Jeysrak Mungel ha Agris Sinthiane ala hen fof to goppuɗen ha to kawmiraɓe meɗen ɗe goni ɗo to Barayka machallah en calmini dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoorema ina beltoro Pulaagu kono kadi ina beltoro Thiambel Gueɗa no hannirta ni kono kaw Thiambel min jiiɗi gartana min tan o saaha hol projet ji ganduɗa hol to mbambagu hande to jarata e golle saabu en jii hande surtout e génération garɗo joni en jii mbambagu heedani hen caggal sa naati e secteur goto biyeteɗo TikTok o sa naati hen ma andu hande yimɓeɓe ina parnari ɗum no fewi saabu sahaji aɗa yiiya guitare uji ma yimɓe guitta vidéo ji mumen pawa hen hol yiyande ma e ɗum ɗon e seydi somin yiyanda men ko yo suka e wambaɓe tinno fulɓe na tinni no fewi kono min to wambaɓe ga koye amen ga na manque mi seydi so saabu hande fotino hande tawa fulɓe mbaɗino dente jaadojeede aduna wambaɓe mbaɗa ɗum jangga kolle guideraji mbaɗa hen piano ji mbaɗa hen ko ganduɗa bolongaji mbaɗa hen liite jaada e aduna he tawa koko lewante ko foɓɓante ko amante saabu hande ko ɗon aduna o yarata ɓe jokka mbambagu o ɓe jaada e génération ɓe mbawa yidenan koɗo mbambagu o wonno ɗon saabu hay komin fuɗɗi hen guitare hoddu waɗi hen pédal waɗi hen piano kono so bambaɗo ori hoɗani kam ina andi felore ala e fulɓe hanki wambaɓe na mbayranno fulɓe duuɓi jeeɗiɗi duuɓi jeetati mbaɗa lappol kamen fo jaaha kono hande kala pullo biyaɗo ko moƴƴo wambaɓe ndewat ɗuma wonta fomura mbiyanmi tan ko wambaɓe yoɓe tinnoɓe dar jeese maɓɓe sa daari yeeso ma tan a yanata e ɓuuɗ so wona duñƴa tigi machallah waɗi fayida wonno hande eɗen gandi ɓe mbaɗa kamɓene golle baɗɗe fayida surtout soɓe ƴettiti hodduma hono So Saydou Sylla Yeri machallah on ɗon segene ko belɗo beltinowo kadi Pulaagu hano hannirta ni kono hande to Pulaagu yarteɗo walla to mbiɗa mbambagu hol tigui ko mbawɗa hande yewtande Pulaagu weltortoɓe Thiambel walla holto min mbawi faddema e golle min mbiyanmi fulɓe tan ko yo ardi fo ko yoɓe muñ ɓe ndenda e golle kala ko yimɓe gaƴodiri yo ndendu e nder nafoore nde ɓe jangguina ɓe jogo batuji ɓe jogo dentinel ko kalnoɗen nane ɓe karto yimɓe kadi e goji ɗi to neɗɗo hoɗi balɗe ɗiɗi fo paɗon yaha goɗɗo ara laamoɗo ɗum ɗo fof wona ko nafata leñol so ɗum ɓenni kadi ɓe tinno ɓe mbawa Pulaar sa haali Pulaar ma ina ande ka ɓi pullo ɗo mbawɗa hodde fof gandina fulɓe ɓe gandina ɓiɓɓe maɓe kadi ɗum ɗo ko bambaɗo anda kadi oɗo ko pullo mum hollo kadi pullo o wasa wiide ɗo hoɗetake ɗo yimetake ɓen hande na kewi andi ɗum ko lojje leño pullo fo biya oɗo hoɗetake ɗo yimetake ɗo haaletake ko lojje leñol saabu minen min koddi koye safalɓe fof ko ha fuyaji ɓuran ala fo ɗo garata capato wima ɗo hoɗetake so wamba e maɓɓe so ɓe mbaɗa dewle ɓe noddat so ɓe mbaɗa ɗiɗo jiiɗa ko batuji so président ara ɓe noddat ɗon noon na manque enen fulɓe sabu min ala fo nde président arata wuuro amen pullo noddimi wi président na arawno wambaɓe keblode
ɗo kadi ko haala ina foti so président na ara walla batuji na mbaɗe fulɓe ne kadi nodda wamba e mumen teddinira ko hen jeeya sabu koye fina tawa meɗen jeeya fina tawa o wiyoɓe ɗo hoɗetaki haalatake ɗo ɓeɓe loñni fina tawa men sabu to ɓe jangi to taw ko araɓe jaari ɗum arabeɓe kamen ina nawri finance tawa mumen yeeso machallah waɗi fayida ha no fewi no wonno wonko haali ɗo ko haala mawko kono kadi machallah hande kala to neɗɗo woni ina hani farnoro ko woni ko kono kadi neɗɗo ko yiɗa ko o forcetake o waɗa ɗum nde wonno hunde kala kaɗa waɗa sa waɗiri ɗum ɓerde tan wodat ko keɓɗa hen kodi neɗɗo wannetake ko yiɗa waɗede kono kadi kala mo yiɗa hoddu waɗe won yiɗɓe farnoriɓe ɗum kadi waɗoɓe kadi no hannirta ni e nder pulaagu wadde en jetti dendagal bandiraɗo fulɓe wonno so wiyama pulaagu tan fina tawa haalete so wiyama pulaagu tan cosaan e aadaji muɗum kaalete kono hande eɗen kewi yiide kaw Thiambel ina yillo e guure kono oɗo saaha min mbayri nande wonde a yeehi caggal leydi walla aɗa ko Mauritanie tan keɗɗa walla oɗo saaha ko Sénégal e ɓurmi hedde tan ko Mauritanie e Sénégal e oɗo waptu ko Mauritanie tan e Sénégal l'an 2002 mi arino ɗo pour yidde yaade Tchad taw général Babalade ne noddi mi ha daɗo timmi mi yahay wonno alhamdulillahi ala fof ko ndonkomi ɗo e oɗo Afrique sabu wayi eɗen mbawi wide waɗi ɗo joni yontere Ibrahima Demba Kebe ina soodi parato goto neldi kam ɗum o yettima Nouakchott ñaabina jeeya l'an 2022 o soodani kam MW suka men ne kadi ɗo to Amérique to ko wayno Bari Ousmane Gallo Boy en Ceerno Sy en e ammi en ɓe suka e fulɓe tinni kam ɗo ko garmi ɗo ko bakuro sako culu en Samba Oumar ɓe fulɓe mbimi bisimilla tigi machallah Mamoudou Ba en ɓe neldi kam ɗo nelde joƴƴinoje me Dakar Amérique ɓe tawete tigi machallah wadde en calminiɓe kamɓe foof kono kadi to mbiɗa a ñaabino ɗo en calminat mabuɓe meɗen moƴƴuɓe wonɓe to Belgique hono haadi kiide wondude e jeewo muɗum acca kiide calminen dendagal famille kiide o e ko noddi joni ñaabino ko machallah kono kadi en calmini dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe Amérique nonno eɓe kamɓene eɓe batti hakkille e Piindi TV ha no hannirta ni kono kadi en jahat ha fummi haara calminen ɗon Abdoulaye Saydou Diallo on woni de Abdoulaye Saydou walla mbiya layde machallah a weltanama ha to Marseille to gonɗa ɗo e dendagal bandiraɓe fummi haara weltortoɓe hande émission meɗen tigui nde wonno hande so wiyama pulaagu tan yimɓeɓe ina coftani pulaagu ne coftani mbambagu wadde jewta pulaagu ha yesso jokken wallahi ko gonga eɗen jetta fulɓe ɓe Seydi Sow saabu bonɗo ala e fulɓe miɗo wiyata ɗo ceerno to ko selɓi ceerno Aliou to e hayre law min mbiyanmi fulɓe ko tinnodiren nangodiren gonen neɗɗo goto so Hammadou Harouna deddi noon eɗen jetta ɗum e so Hammadou Maysara Djibi Bouko jammodi jeeri Ali bonnani gorilel fulɓe tinnodire nangodiren gonnen neɗɗo goto yimɓe so gondi kaɓat kono sen kaɓi kaltiden e fulɓe kadi waɓɓe ñalaɗe to leydi Mali ko wayno e mise Saydou Kane en mise Habibou Silla en Diallo Saydou Makka Mamma Seydi en awoyni jeeya ɗon gorko Jenguel o jeeya Libreville Gabo o serdi me loi sunu action
ɗe balɗe noon o waɗi ko tiiɗi de seydi so waɗi wuro maɓɓe fof godoron o itti godoron o ha yeehi yantoyi to wiyete bullo kala ɗo waɗete pomo waɗi hen kuuɗaji ɗum weeɓani noon gorko Jenguel o waɗi Libreville jooɗi légal na wiye la campagne Diallo Samba Thilo Ali toɓi mi yejjita ɗum kala ɗo jooɗimi e bari demmannogel faali fa ɗooki e badulo guelel liwol lamba ɓe goni fedde bawal e so isana jiru paate ko bois l'Amérique tawete a ƴeeɓat tan tandir hanki meɗen seydi so hanki no weeli hanki ko en ɗam ciiɗam jaɗɗum e jirum e aade gacce wonno ko fulɓe mahino gure meɗen beeli jaaji mbaɗi yaadi hanki sa naati wuro won wiyoɓe sa naati saare won wiyoɓe kadi ngallure sa yettima tan aɗa andi ɗo tindiɗa e nder gueɗe tati aɗa andi guiƴana ɗon aɗa andi kadi aɗa yahanno e banda en gona ɗon hitande walla gona ɗon lebbi hande kala ɗo gonɗa balɗe ɗiɗi wiyete ko nde huwere ha joni yahani hanki wona noon a wonan danno e banda en ha gandaɓe ɓe ganduma haɓe gonduma gonga hande garɗo ko ene heppa nde yahata wona hanki kadi oto alano motoji ɗi galano so foori joguinoɗen ko coweri ha ɓooyi baɗɗen pucci kono neɗɗo yahanno yiya bandumen wonɓe jara koyeɗe wona toon balɗe jiiloɗa hande sa ala sa fanima banda en tan nanta ko mbiya sugoña o de kadi ari ɗum waɗi joni hay goto jokkata en ala ɗum woni en ɗameje ɗe ko taƴi ɗum seydi sa soynima banda welto banda hay son kaɓi yiɗanma tan ko jaam sa sikki noon banda woni baɗanoma ko boni hande sa wonde banda so hoorema muusi tan mbiya dabrima tawa kañum wona toon hakkille muɗum yaari tinnodiren fulɓe ken tinnodirnoɓe hanki mbaɗɗen ko guure mawɗe guure ɗe mbaɗi ardiɓe joom wuuro ardi wuuro muɗum joom galle ardi galle mum so ala sane Al Huseyni noon ɓe fulɓe noddi kam ɗo garmi ko funeɓe marché Sandaga ɓe coodani kam comci worɓe galoyaɓe bari Samba Demba ko Paris woni Diallo Jabdi Yero Sanu ko toon tawete Sane Amadou kadi ko toon tawete Diallo Adama Demba Lawal ko ɓi amen ko toon tawete ko toon Diallo Hammadi Ousmane tawete worɓe sanara e mawɓe men ɓene kadi eɗen ciftoraɓe ko wayno Sow Purel Danjam ganda gonga kandiɗo hoore muɗum e kaɗaɗi Allah ko wayno Sow Yaya Sali Forden ko wayno Demba Amadou Barom Guelaji on pullo ñanden waɗani kam gaari o kiɓe gar baari ko Moussur Wali ha yetti Sow Moussa Abou noddirteɗo Moussa Killaba dunde meɗen wiyetede Guelel Barke ɓe fof ko worɓe sanaraɓe e ɓiɓɓe sehlamone kadi mejitaɓe kala e jonde Pulaagu jooɗi Sow ilo Oumar Alhaji Diolol e Sow Samba Alhaji Sow Samba Oumar Alhaji Diolol e Sow Demba Oumar Alhaji Diolol ba mabɓe adi o ko demi seke aduna e sukaɓe Yerel hoore walla mbiya Adama hoore yimmaɓe ko Diallo Dieynaba Abdoul Debbo Diengel gueɗu jeeya machallah so Abdoulaye Ali Douwa Petemel on pullo waɗani kam komi meeɗa waɗanede aduna o wondi e Sow Saydou Silli en o wondi e Balla Mamoudou Demba en ñande o ñawi rawane hawa tampi on noddi debbo makko itti kalis o winde ko nami cabel oɗo kalis min ko mayowo nde ɗo lelde ɗum mi meeɗa waɗanede ɗum ñande mo Ceerno Radio o yalti aduna ndeysan yo Allah yurmomi amin o meeɗa hulde ruggo waɗi ha yawti o meeɗa habde pullo minen piiji mi meeɗa yiide ɗum noon hami abbo o pullo mi yejjitta ɗum
tigi machallah waɗi fayida ha no feewi no wonno émission heewi émotion nde wonno so tawi neɗɗo siftori yiɗɓe muɗum tan wodat ko miiji kono kadi machallah so tawi yiɗɓe sehilaɓe ina kaale eɗen jogui yiɗɓe meɗen tigui ɓe gandanɗa hoorema kala e saaha ko daraniɓe en ko bandiraɓe meɗen kono kadi ko walloɓe en ko yiɗɓe gonen en calmini dendagal galle o kono sen kaali galle o en kalat omo ganduɗa woni jinnaɗo meɗen Harouna Deddi Sow en calminimo en calmini dendagal galle o kono kadi ko ɗon beltinirten hono dindi meɗen Harouna Demboiji wondude e Oumar Amadou Seybani Hamadou Bouka machallah ɓe ɗon worɓe fulɓe ko moƴƴuɓe ko worɓe daraniɓe leñol ngol tinniɓe kadi e galle o ha no hannirta ni wadde en calmini dendagal bandiraɓe gila tan Sénégal ha Mauritanie Mali Tchad Burkina kala to ɓiɗɗo pullo woni en beltanima ɗum no hannirta ni machallah kono GUEDA THIAMBEL GUEDA ina kañumne no waɗa guitare o golle balɗe fayida no wonno machallah jogorɗo lomtade o so tawi a yii ɗum tan aɗa andi omo waɗa hen golle badɗe fayida min duwonoma anne nde Allah rokkatma fartange wawde ko mbatta ko ha ɓurtuɗa o mo ganduɗa woni jinnaɗo mo joɗiɗa hande o kono machallah kaw Thiambel haali ɗo downi fulɓe hol tan no wasiyama hande e leñol ngol no wonno so tawi wiyama pulaagu tan alay saago bambago haalete hen ko mbawɗa yewtande en hande ko konngol ko gandanɗa hoore maɗa wasiyo ɗum ɓeɗo worɓe fulɓe walla ɓeɗo rewɓe fulɓe walla dendagal pulaagu e bambago no haalata seydi so waɗande fulɓe na tinni e yimɓe heeɓe noon hay fulɓe haaloɓe mbiya fulɓe gollani fulɓe golli sabu eɗen gandi fulɓe ɓooyi ko jangguini suga e mum sa ƴeewi ɓeɗo joni Macky Sall en a ƴeewi ko wayno e général Bouhari en kanko adi ardade tabital pulaagu Nigéria a ƴeewi Amadou Toumani Touré en a ƴeewi Paul Kagame en an ƴeewi hande général Sissoko Mbaalo en eɗen gandi ɓe ɓooyi ko janggi ko wayno Amadou Ba en Abdoulaye Daouda Diallo en ɓeɗo fof ɓooyi ko janggi so wiyama fulɓe jangginani fulɓe janggini kala ko mbaɗata e aduna sa huñƴani tan gonka ma fewma wata kuñƴene gonka he jaren sesen aduna ko sesere yarete en ɓosi no feewi en batti yeyde gay meɗen coden galleji en batti yeyde gay meɗen jaren leyɗele en batti yeyde gay meɗen mbaɗen e banque ɗum fof en mbaɗata en jii hande rewɓe meɗen fulɓe ay hande ɗo jooɗiɗa eɗen jetti Allah so wiyama won ko fulɓe gollani won ko fulɓe golli jangguini e jeeyi nayi mumen mbaɗi kuɓeje coodi otoji hunde noon ardata ko seeɗa seeɗa wonno noon jamna weeli neɗɗo yiɗi tan ko daña ɗum foof kono wonko fulɓe golli min mbiɗa yetta fulɓe so Oumar Harouna Saydou Alpha e debbo muɗum so huleji to e yaareɓe tawete eɗen jetta ɗo général Ari Darassa e général Ousmane général Garba Centre Afrique ɗe balɗe o jonnanɗo général Babala Demiɗo fewja kadi no garduɗa leydi Tchad ɗum o haali hecciyanke kadi jottoɗa to dunde fulɓe koreji amen to maayo keeɓi a jarama gueɗa Thiambel ke ay so Saydou Silli pullo o maayi hen sa fulɓe tinnodire nangodire ha tiiɗa sen jibini suka e meɗen jangguinen gonga ko jaadiɗam ɓiyam sehlam kadi togara babam andi so Saydou dogata Saydou haɗata Saydou fenata Saydou maayi hersani sabu Saydou maayi fenani Saydou maayi haɗani Saydou maayi dogani so Amadou Alhaji Jolol noddirteɗo min Gueloy
o somi joɗima jonde fulɓe mi yejjita oɗo cannarajo Diallo Coumba Ndiorol Diawo Coumba Samba Koloti Diawo bebbe Alhaji Demba Pari tawete won je garmi ɗo ko pullo o neldi kam ɗo ko joɗorimi ɗo e Dakar e ba ayse belli on ko docteur international rawane nde koɗo yimi pullo miɗo wonde gueɗa Thiambel gueɗa pullo o noddi kam ujunaji 50 nani hade enen nadde nayyi bisimilla ma ɗo woni Bousiré min leydi Funnangue toon Diallo Hawa Bacca Biram tawete to wiyete délégat o debbo pulajo on noddi kam o kimanague ɓesgue rewnigue ñale ujunaji 50 nani irande ma gaari cakka kange nani nde jottimi noon de pullo on elani miɗo daara dow wiɓe ala ɓiɗɗo oɗo suka debbo woni nodduɗoma o duuɓi 16 o wopto o yarata Diallo Hawa Bacca Biram tigi machallah ɗum weeli waɗi fayida kono kadi hojomaji meɗen natti hewde ko heddi wadde en uttitto oɗo gorko pullo to mbiɗa Saydou hulata Saydou dogata ɗo en beltini ɗon o mo ganduɗa woni Hammad Demba Samba Amadou Bocar machallah Hammadou hulata Hammadou no dogata ko guiɗo tedduɗo machallah gollowo golle badde fayida machallah jiɗɗo dingiral Pulaagu ha no hannirta kanko e jeewo makko Habiba wondude kadi e Kumbali e dendagal bandiraɓe makko en beltanimo ɗumen ha no hannirta ni kono en jejjitani mawni ko Aliou Ba hay saaha Allah goto machallah ne wonno kankone ko gorko moƴƴo jiɗɗomi kadi jiɗɗo Pulaagu no hannirta ni kono kadi ko ɗon calminten dendagal bandiraɓe ɓe gandanɗa hoorema ina beltoro Pulaagu kono kadi en calmini hono mawni meɗen sehil meɗen Ramata Alpha Kahel en beltanimo kala e saaha e jumbeji meɗen o mo ganduɗa kadi woni Maymuna Dawuda en beltanimo hono wonno kala e saaha ko guiɗo tedduɗo gollowo golle baɗɗe fayida kono kadi en gummotako ɗo tawa en jottinani nilal meɗen ma jaafo ɗon Djiby Dieng kono kadi ko ɓinguelam yamirimi yomi waɗan ɗum publicité seeɗa ay sinno so tawi neɗɗo haali kam ma rewa e commercial kono ma jaafo ɗon tan machallah wonnomo noddi dendagal Pulaagu to iya ɗum ɗo IAM université Amadou Mokhtar Mbow wonno sukaɓe mefnaɓe wonɓe toon eɓe jiiɗi yuɓɓinde ñalɗi pine machallah ne wonno ñande samedi e ñande dimanche 24 e samedi 25 somi jumani hedde toon tan hedde samedi dimanche kam toute façon ko nden ɓe mbaɗata ɗum dendagal Pulaagu gonɗo ɗo e Dakar ina nodda Djiby Dieng ko garo ko kañum tigui arata filmude bandiraɓe kono kadi hay kaw meɗen Thiambel eɗen bismi ɗum toon wadde dendagal dañɗo fartange wawde hawrude hen ina bisma nde wonno maɓe mbatton golle baɗɗe fayida maɓe noddu o mo gandanɗa hoorema woni historien meɗen gendiyanke meɗen mo ganduɗa eɗen parnoroma kala e saaha hono Amadou Thiambe ɗum ɗo hamme Amadou Ly jaafoɗon machallah ko kanko tigui arata toon yewtana en Pulaagu kono kadi dendagal Pulaagu e Bambagu ma ar toon gam yuɓɓinde fina tawa gonɗo toon o ñantule Pulaagu ma tawe toon kono kadi fina tawa timmuɗo ma tawe toon ɗum noon dendagal dañɗo arde hawrude hen bismama hen hojomaji meɗen gasi ha laaɓi wadde dendagal mo ganduɗa nde ɗo yewtere weeli ɗum e weltinirama ɗum kono kadi en calmini ɗon hono kaw meɗen Mamoudou Adama Diallo gonɗo to to France kono ko jeeyaɗo to Jinga Jeeri en calmini ɗon hono baba makko avocat mawɗo hono Mamoudou Samba Diallo machallah o woni maître Diallo ɗum noon hojomaji ɗi gasi ha laaɓi kaw meɗen Thiambel mbaynoɗa bandiraɓe gudden yewtere nde walla en jejjita en bandi men debbo Ba Kadiata Alpha Kahel toon e Paris tigui mbo Aminata Samba ndeysan eɗen duwanomo wallahi eɗen duwanomo wallahi eɗen duwanomo bandiraɗo debbo moƴƴo wallahi on ko bandu Ramata Alpha bandu Adama gonga bandu Oumar e Abou machallah ɓiɓɓe Alpha Kahel jasɗo ala hen wona debbo wona gorko gonga e fulɓe nangodiren ɗe nangodirɗen fof waɗa ko pewnoɗen wonno aduna e ko hirde garɗen ka ko jengi fof ma en jaa ay Saydou Sillirel
ceerno radio alano haala jogui tan ko golle 93 yalti aduna ndeysan ɗo bandi ɓuuɓan Saydou eɗen mbiya fulɓe ɓe fof yoɓe tinno so pullo waɗi ñalande ko ɗum tawi pullo tawi tan ko moƴƴere o heddi noon mo juumata ala hay sen juumodiri kaltiden wonduɓe fof juumodira seydi so min beltima sabu kala ñiiri hanki pullo dañi nokkat hen bambaɗo ay ko ni woni nokkande bambaɗum kala ko gollata nodda ɗum heñña ɗum hen wanno aduna hunde fof ne waɗi no yiilirte sa yi tan jabato e soyna wonɗo ngabbi kala ɗo ngabbuɗon ngabbi noon min toon yo Allah junnu ya ɓooy wawde seydi so ye goni gaɗi naganaji tan gaari huna ga deƴƴa andi hakkude gorko pullo e debbo pullo way kono baroɗi gotti e ndewri ni kala hendirli no mbiyata ko cow barogal a jarama gueɗa Thiambel gueɗa Diallo Demba Ndouro Koce pullo harake dam o pullo ya sa ari ɗo ceeɗu o tawat ɗo gol kecco ɗam sa tawan ɗo gol kecco ɗam o dañi foto eɗen jetta kadi suka e mehnaɓe foof en paltaki debbo e gorko gardagol Saydou Sow wallahi machallah hojomaji meɗen ndesi min calmini kadi jatigi ma tigui mo garduɗa ɗo hande o machallah Boubacar Alassane machallah en beltanima dendagal bandiraɓe Pulaagu ko weeli yonata hojomaji meɗen gasi ha laaɓi wadde en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e leñol ngol ko jewtere wonde so guena ñaami